Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Bisimilla mon e Kodel Soft, lowre karallaagal kesal. E vidéo ji men ɓennuɗi, en njiino kala ko faati e programmation orienté objet. Hannde noon, e oɗo vidéo kalten ko framework. Kala dilloowo e fannu développement des applications ou développement web, ene anndi holko woni framework. Donc, mami haalan mon holko framework nafata, holko tagi eɗen kuutoro framework, e framework mo jogorɗen huutoraade o, o wiyetee ko framework Django, o huutorto ko langage Python. Men installe ɗum, men taf projet, taw ko projet simple, gila fuɗɗoode haa wortoode. Mami hollu mon jooni holno projet mo jogorɗen taftude o, holno sifori. Projet men o ko ni sifori, lowre njiɗɗen tafde nde ko ni sifori, plateforme simple. Eyi, faandaare nde ko tafde lowre, taw lowre nde eɗen mbaawa affiche CV ji la diaspora mauritanienne wonɓe à l'extérieur, taw ko cadre uji. Plateforme eɗen mbaawi wiide ɗum fuite de cerveau. Faandaare nde ko affiche de, c'est-à-dire plateforme o ma lowren heen ko CV ji Mauritanienaaɓe wonɓe caggal leydi, taw ko cadre uji, liggotooɓe, ingénieur uji, avocat ji, professeur uji. Taw so neɗɗo ari heen, ene waawa waɗde consulter profil gooto e maɓɓe fof. Plateforme o kuutorɗen ko Django. Donc, so tawi jooni on njii ko puɗɗen affiche ko, donc jooni so tawi en cuɓiima gooto, eɗen mbaawi yiide profil mum. Donc, so en cliquii heen, ɗo jooni o ko analyste programmeur. Eɗen mbaawi anndude expérience makko, ko expert walla wona expert, walla ko senior, walla ko intermédiaire, walla ko débutant, e holto woni, hol originaire makko. Bon, kanko Mauritanie, on a choisi de origine mauritanienne. Donc, les ɗo, eɗen affiche en résumé CV makko o. Donc, taw so neɗɗo liiri ɗum tan, janngi ɗum tan, ne anndi hol o, hol kanko. Ewa, so joomum welaama kadi, ne waawi waɗde télécharger CV o, taw ko en PDF. Donc, ƴeewe, en cliquii heen jooni, mon njii, hay ɗum jooni ene affiche CV makko, taw jooni ko en PDF. Ewa, donc ɗum noon, so en njiɗi waɗde ɗum, application, en créer base de données, mbaɗen configurer framework Django, ɗum woni ko njiiten e vidéo garoowo o. Donc, juste mami hollu mon application o holno marchirta. Plateforme o jooni, so njii eɗen nganndi, eɗen njiɗɗen lowde heen ko CV ji cadre uji, CV ji yimɓe. Donc, eɗen poti anndude information ŋaaji ko paatuɗo e neɗɗo o. E information ŋaaji paatuɗi e holto woni. Eyi, holto woni jooni, holto liggotoo. E information ŋaaji paatuɗi e CV makko. Ɗen geɗe tati mbatten. Donc, eɗen cokli lowde ɗum e nder base données o, haa mbaawen affiche ɗum e lowre nde. Ewa, so en njiɗi jooni ɓeydude ɗo jooni neɗɗo gooto e toon e wonɓe diaspora. Donc, ƴeewe, so en cliquii jooni ɗo e inscription. Donc, mbaɗen username, c'est-à-dire nom d'utilisateur makko, eɗen mbaawi wiide tan Kadja, Kadja Sarr, par exemple. Ça, c'est le nom d'utilisateur. First name mbiyen Kadja. Mbiyen Kadja. Last name eɗen mbaawi wiide Sarr, par exemple. Adresse makko email, supposons adresse makko, par exemple, so tawi ko kadjasarr@gmail.com. Donc, mbaɗen mot de passe. Waajo waɗa mot de passe mum. Donc mbindiren ɗo mot de passe o. E on saha mbaɗen sauvegarder. Ɗo joni étape 2 ko holɗum? Holto hoɗi résidence? Mbiyen joni won Canada. Nationalité makko d'origine mauritanienne. Donc mbaɗen choisir photo makko. Ewa, joni ƴeewen ɗo joni addude photo tan. Bon, ƴeewen photo debbo ngoɗo, ƴeften ngo. E on saha mbaɗen sauvegarder. Ewa, troisième étape o woni o ɗo, CV. Donc titre kanko holko waɗata? Exemple, mbiyen joni, bon, ko ingénieur, mbiyen joni ko ingénieur en mécanique, par exemple. Mbiyen joni ko ingénieur en mécanique. Niveau d'études, bac +5. Donc grade, mbiyen ko expert. Ɗo joni eɗen mbawi ɗo tappoton CV o. Ɗo joni eɗen mbawi wadde ɗo bla bla, ko jiɗɗon fof tan. CV. CV Kadia. Ɗo ko résumé CV makko. Résumé CV. Résumé firti ko so tawi neɗɗo janngi résumé o tan, ene wawi famde neɗɗo o holko waɗata, hol expérience jogui, hol domaine maîtrise et tout ça. Ɗum woni résumé CV. Ewa, ɗo namdoɗen yo waɗ hen CV makko. PDF, par exemple, garen ɗo ƴeewen fichier PDF. Donc mbaɗen choisir oɗo CV tan, en PDF. Ɗo joni sen gayni mbaɗen sauvegarder. Wonata ko dernier, Kadia Sall, woni oɗo ɓeyduɗon hen, ingénieur en mécanique. Kadia Sarr, donc eɗen mbawi éditde, ay, ɗum ɗo makko neni, profil makko, mais comme en mbaɗani hen résumé, mbaɗen hen tan ko CV Kadia. Donc CV mom, CV makko en PDF o neni, ko même CV ko utilise mi. Donc ko CV goto tan oɗo utilise. Donc on paami. Ko ɗum woni ko jiɗɗen wadde ko. Donc ɗum noon kutortoɗen ko Django. E vidéo garoɗo o, yimɓe naata e sujet o.